Ibrahima ala ko. Ida ngi jam. Alhamdulillah. Hare wayndiri. Alhamdulillah. Ye wayndiri motina. Ene ko betini do kame boy do bayme ngi kilo ka andi dom. Kau tahu belum benda? Imlek don jiung go ondo di mana kan? Okay. Sampai. Gasil. Lain mana kita orang ada kalau ada biar hal di. Okay. Laga. Jantung. Doko jam wana tana kalau pindeng go ya udah nih. Kopi program by idong keli karena do. Mau ko by kan wawa takut deh. Lari koi. Akhirnya dah wawa tahun dah water. Si kami ngonda, gela cuma ngondo. Ada ko era walu no. Ada ko lengar kai lentro menjadi yang fi Allah walon menjadi sudi wa yang di. Pasnya, mingi orang nena aja. Murad ini satu billahi wallahi pasnya ini mesti nomot ya no. Kalau kau lihat ko, tagado. Ala hai kita bito ko hawa bito ata wonde Lawi no lari ko wala haray ma do ko ka fi Allah rewi jokki yanda yande fi Allah wani to dal nan dinto ko fitni go fitni wasta hande kadi mod drive nani ko ga ko ko le acce milando mi wota solo ko problème wade ngi na taw ngana duka on no dan téléphone on al no yidu ne pay inna ta on na nali o problème wadde ko biddo mo wadi bidda mo kon ka min ko ono ari tori dan ko mi jetti mi okki mi andane no mi anda ba ma min ko ono merdi ne ma ko ba ma fo ko ono merdi ono ne be ko problème wadi ni no wadi ni on meeda hewtude ka suudu ladde don ko riga hande bay hewti gonga ko wi don ko biddo tu donc pay tum himo sawani biddo mo ngon pay biddo ko biddo tu o wara ni biddo mo ngon parce que na biddo mo ngara do ko biddo mo ngara on awa akke mi handa hunde wotre mo dira mala her saw foti mi do her saw mi da domaine di go to hewto hakkude ko mi torto mi jeejaw akke sere do ngel mo doy fi Allah mi da yedde dira hakkude wa wonde wala ta hande wala ta jango wala ta Hamza ala do tengo ala do biddo wonnani ko biya men ko mi do helsa on wala sabi yalla do helsa andi kuma ko do ko ma mola la do mingi hora so yi on mata mi arali do ko berne mon de wuli ni ko on ma ko ne berna ko no wulir no e ma mi portino mi ye ha mi tay mo ka sudu mi nangi mo billahi men daron de balla julbe ben hadi en hakkonta ni yalla parce que ko wani logo ina onon tungo wadi ko fop o wadi so yi hande be dion way goddo ala haykirde biddo be ngon ande ko minge makko men waddi ko harno ka suudu fi won gollu li banti mo yarde mais hay nok goddo ala ka wawata rewde sina biddo ma ko boni wo ko boni ko wawata wonde ko biddo ma si o modi alhamdulillah ko no yebbe ko mi toroto mi jeeje iwde do na yeso laare han hande kadi o yata ka o woni to be lozoyte o adda o ara ha galle mi jurna mo sambo be ara do na galle do hande kadi don do feƴƴi gon feƴƴi yandi nene adja modi rew ko mi wiino ko mi firtaaki ñande ɓiɗɗango jibini wo hette ɓiɗɗo mo kono ɓiɗɗango ngo hottama ko mi wiyo kon noon miɗo hersan sabi yalla miɗo hersan mi yiɗa yewtugo non ton ko andan ɗon hoore mum hana komi yewta on imme ma ko jon do haray mene dori toujours do parla lani mi ay mi jaron bu bakare kay na nas men har do en gam hay hadde ɗon ɗo imamu non komi wiyo komi firtata ɓay tungo geɓe ɓiɗɗo mo ne haali ko kay wona len modi vraiment modi taw son jam fi Allah yahe min ɗo mi watta ka ko ɓiɗɗo wonani o gasi wona yo Allah e ɓiɗɗo mo ngo ɓetta ɓiɗɗama mi hoppitira ko ɗum kadi miɗon wawi newde ko ƴetti on ɓiɗɗo mo ɗo ala ko geɗaɗo piya ɓiɗɗamo wara yennaɓe ɗo piyaɓe mo yettaɓe ɗiƴa ɗum ɗon fof arani wono hande hewtay ɗon ɗo warande ɓiɗɗo mo mertu way ala o gartitana ɗo hande kadi
oui ay ko waɗɗa ɗo kon ko ɗum ɓurma moƴƴande par ce que an tigi ɗa anndi sen ñiidi anndi min Alpha sen ñiidi en waɗi yitere ɗa hannde ƴiƴan yimpay Alpha ɗa anndine ɗiɗo sen ñiidi wonki soleil yo Alpha hoore ko welduɗen ko fof gila paye ɓuyagal jaa ko ittuma Maroc attuma ko jombugol ɓeyngo jaa ko ittuma Maroc addi ko fi jombugol As nden ñanden ɗen fotta ɗa bala balanno e ko sombema yaadi ndi ɗa bala balanno ɗa fena ɗen As ko a reedane As ko a reedane est ce que aɗa mérite yo As reedane andi jaka reen noon ko reedu am tu veux jouer avec moi kadi noon ko waɗɗa ɗo ko meilleure solution waɗɗa hara mi taweno ka mon ton hara mi taweno ton Alpha e seedeɗo ko kaani kono a heɓi chance la faamude a heɓi chance an enen ɗiɗo ko sattanma o ko satti hara ñiidalde ɓay ka gorejo duɓulajo gorejo mo hersata naɗo ala ko wawaɗala waɗirde no waɗirɗalan ɗo ni acca sappo ɗiɗo juuɓe ɗuɗude tawa e fermoɗo mi haala tawa ha ala ko jomba sina As ɓiri ngowa ɓaynatare anda way ɗiye fi Allah ɓuttina nan honno mi waɗi As honno mi waɗimo hayso mi waɗimo honno tigui de hara mi waɗu As honno tigui de ɗa ɗo katano men no welditira hara na yakata no jombiɗama ngal hersa waɗɗa Alpha siɗa faala hiidata aduna siɗa faala hiidata aduna ko minatama ɗum ange As on ayo jomidira sakko seeɗo par ce que komi jonti As kon dagaki par ce que mo reedanila goɗɗo wata jontude reedujo saf meeya rewɓe maɗa weela rewɓe naɓɓu nokkugo andi ko andi ok joni en daaray non Alpha naɗa hooli hoorema min lam hooli baaba ɗo min so goɗɗo no feeti min aduna on foppo nande feetere am nde ok on va voir ouais Nah, yang itu wala yang di tadi ya. Taruh lo, kan lo. Gimana itu? Tapi mi harus lagi mahu kami jual itu. Lagi mahu kami jual itu bila kalau lagi pos. Sebab nung sekolah orang muda kalau mengutai orang dewasa lah. Lera udah kebaca di bawah. O si tawi le marno ton hanki degu ande ala si tawi mo marno ton bitto to ala bitto ene bedo kay ya si be ay dara bitto mala ba ba do ko hajwa me no no foppe mo hay gon na ta la ngul wa anna ni min parce ala ko mi wola de yata mi yata kam forse mi hay e onno yakka sede wai bitto bitto na ko mati sio dana ana don wode on nai iya bitto io e mi jeje yo we kale fay o yahay ko me ko sabu bitto mo wode yennude tom sabu bitto mo wala tom piti fo yo o yahay dan subhanallah wallahi ko ye me oh os kolo kay to ukito yang ala kolo ya bitto ma sab bitto ma yende ko sab ma hokko As Allah As tuli kama mi teejima Allah o tan ya fala As mi nesi ko mi bonno mako As Allah tuli kama jullu te tale manga maya ja ko sakko me ya ko o mai de ya ani ka uita tale mas nasa ko ta As mi do andi ko waɗu mako As mi do andi ko mi bonno mako As min kadi nami min kadi nami an tigɗandi miɗo yiɗuma As no ko ɓogo tanema ɗayɗi bo min asi ɗayɗi lay min ɗi ɗayɗi la min ngo fenow min ngo haɗo ko reɗi ka ɗayɗi la ana ko hande hewti de hala kayno ma wino ko mi woni fenowo wiɗa ko min woni banque ko mi woni toppo e mi yoɓi ko ande atade ɗaƴi mitino lawni angiɗa maɗi yurmen est ce que angiɗa maɗi yurmen est ce que angiɗa andi to ɓowɗi noon waɗɗa
Dia ada ada ya ada jija. Ada lari me. Kan dia ada ada pun dire dewan. Aku ibu nyari acara dia ada pun di dewan. Hanya sedan dewan. Pada beda itu. Lo fogo buona. Mi ko onda ada ko hai lebih hai ka apa bisa ko na. Alai la pe ko pa. As. Mas uno fa la giorno. As. Alla ya fa. Dan ko be. As ko be o ta ka su. Dalan dai hino. Eu dalan dai. Adon ko pa dalan dai. Mi se puoi niente. Asia punya speaker ama. Na explicação. Badalan dai inde wano miatno. Wal na ko widango ko na gesigeri makari nian ba ngira ota ko nyenat. At dalan tiok ta ko ma. At dal. Eu ate ba go i miatne. Pati pidi di pore ore ne. Nah, masalah. Dalan gajah, dalan da urid no ko foko fena. O fena ne? Bo. Dapat ko fena ne. Urid ko foko fena. Takir pala. Usa de ko pala. Dekan no kan kele ko ya to wala. As da wala nan ala fuku ko as. Bebe se ko mama makokan. Ko mena no ya pa ko bina no malo de bebe se vida ko mama mamko. Tapi mi jaga biar dari ko mama. Kata mama sering mako. Ada ketemu apa deh? Banyak ada. Ni bul feti ba ma nota anda dene ko na bano ma piligo. Kede mako. Ano jet dene ko na de. Kada dua nama. Nak dua nama. Apa dua nama ada nama. Pasi no fo na importance. We no fo pa na ala importance ang as. Hana de adna mon ko ma menini ko sa no pe ko na as. Mun yan dalam fi Allah ko ma ko as in ko dum ma de nyan. Dalanda yan lati ma ko. Wi yino yan daw to yari adna. Ne ne ko suki ka suki. Marwa mi be pok ne be wari wo. Mido ni sian ko num Allah wolin dinno la ni dalanda kale na ya adna do. Bon ko ra dalanda. Kam bon ya ko deme dan ni do hido ma. Ande ndo as. Vậy đúng không? Vậy thì as. As cái làm vậy đấy là as. As cái tàu hình của cô. Đây đi mình. As cái tàu cô. Cái ore mà này để ra chứ. Mình. Mana mình? Cái what đồ cô. As awat ki file. As ya butuh no fok dalla atana la as. Ya butuh ko fiti ko fok. Alhamdulillah rabbil alamin dalan dayani ni ne makko. Ya ada wo ile fi Allah as. Hala ka susah ini. What am? Demo. As. Ya. Oh, As yang kata. oh, lebih dulu. Ya. Tâm gì nên nhớ tôi nói thì mình là này nào tao đi, hắn nói vốn thay hình yêu được là ai yêu rồi, không ăn sao? Buat vợ, no, telepon anh, tôi chưa nói, tôi hãy đi đâu. Alo. Vui không gặp được. Phân rồi, thì đón đi chờ. Alhamdulillah. Kalau jago kami pemain adno tom hani enam tom so kita walau liberi namun. Oke, di kabati. Beda mau kami do node wala kan eno tadi.
Quando kanga hankin jonno ko do wali weti bimbi mbude am yetti do mbude sedaji kanyum ma e telephone ngo ya di e mun ko na kando la wida hara olje bari be mo ha do kala ngati de jour kala mo hida bido ma konton arito jela le la mo yamdi ko bus do ham mi ara okay je wala ne mo kadi to yalto sidi hara ko hon tigi de woni ko ari do fi yalti ngol mo woto bus do okay hay si ko 20 ans yo o de ton tanke metam god wala exact tanke metal mu dan ko won do hay ko mo ti da okay. Merci beaucoup, capitaine. Merci. Ok. Ok, c'est allé, c'est un gros tiré. Mais où tu l'as? Pas de blague, pas de ça. Comment il peut y aller dans les mots du mot. Combo. Combo. Oui, oui. Ahí go. Kau di kerja? Ono be. Orang normalement. Saya ke salon. Ini mak lantas sama. Dua kali nak kata samra. Honto be mo. Ina imbo ka sala makal mo. Honto be mo. Honto ngui ma mi ko nam lan de ma honto. Honto ngui ma. Ngui dombo. Ngui lo ma mo. Dalan da honto mo. Kami ngan di fida. Kami ngan finda dalam dah. Min dalam nak fusa. Fusma wala. Okay. Well, ila het sama frère mo. Na het sama. Tom fala, ko yel tumbi mo. Mulya ning telephone o altira ko. Mi ko nok adina wona hebbi go hala en go kwa. Ko portable ko ngay men bulya ning. Ko ya ta ko be ay yatinali kwa. Kombo wujuma. Ko be mo. Okay. Ko be ma. Ko hondu def ma yettu go dengwa na wali na kadanki ma. Ha wuti pai ko tongo na to wujuma Ta ka. ha jangan en ko ngadi mo ka. Me? Ko ne da ne mo. Kamu na ni mo. Kono bai o yiri yeskara de kam. Ani kon lu no won den hala. Kala nda o kele ma hadi ja yalt. Ka. An nami kele nami kele dunion ka. Min dalan da ani deza ni kan won do la mo ni na wonare quoi. Min fi dalan da interessala. Dalan da su wujuma ko hakku de bon. Hande hande sa nangi dalan da wani. C'est pas mon problème. Hande dalam da ka o ye wa ya. Ko be mo ma. Si mi yalla ko kali ko ammi aral. Te ko force aye bay lambu ni kanuma e telephone kan. Yo ka dalan da ye wo mi ya. Na fata mis ko binde worde. Mina su ko de fi hay kettu fa wono poli. Asu ko de fi na pompi do asu ko de na won binela. Déjà to an hersata. An hersata ko min. Allo he fais-toi. Ando wa kettu go to bengwa. Mo mi jom ati dan dalan na ko jomba. Rewbe ɗude aduna rewɓe go ɗude ko yeetotoɓe woɓɓe go ɗude ɓe jomba arano labba hama ronkuɓe fof Mais mi ko kamɓe jokkodiri haɗa jombari ok ko tawi ti se harnum ka neɗɗo responsable marɗo hakkille conscient kaw jommande ɗon a seɗanima par ce que an hannande toɗɗo kele keɓe ma est ce que welete contrat woni entre amen contrat woni entre amen mi waɗa komi signi contrat hay so yi andi wona il faut ka mi joni noon aɓɓoɗon yiyatama siɗa contrat honno sigi ɗon aw ka feppede wonɓe koto sigita contrat ndeni goɗɗo an joni kon ɗum ayi ko wona ɗo haalati goyale sa wattunayi mi ronkima fermode hay mani komi fattude ay fennoko tension o montiro fi daranda kala mo mi hiɗini complice de daranda mi soko yewode et puis d' ailleurs ammi a nas daranda ɗa wujjugo naɓa connama mboɗi abi mi haɗo won ɗum an tigi am wona kam daranda waɗa ɗon wiye mariage yo wawi tama ɗum no fof épreuve ji no woodi épreuve ji no woodi wala na affaire ɗum go ko sokkidi wallahi billahi sokkede ha birkiyana e hoore ma no o takto ɓinguila andi koye leɓade wiyata to andi ko woni tonko andi ɗum sa yi a yiltot no ita ton fof ita ɗon fof e yo ke woni fino famodiren quoi leɓɓalle mi to na wol fi yaalo ingo sokari ɗandi entre gorko e gorko ok sa yi mi ari kam ada par ce que min kam anu quoi kono waɗde attention ko haala sana aɗo aɗa tine makko sokko est ce que mi haali par ce que ko kamɓe townima min gonga kam ko landani noon an bonnere nde waɗɗa nde woni allah sa ɓilla wama muñade kono so ɓangi allah haɓata ko septugol debbo jombaɗo anda islam no haɗi ɗum
hay laamuɗin tigi no haɗi ɗum e adunam an tawa ala waɗa sina ɗo rewɓe no woodi o aduna et puis d'ailleurs min hannde ko bien sûr mettiraɓe hare woni ɓen gon kono hannde ɗo ninsani allah ko hunde mi anndanno dala joni min komin tawa duuɓo koya yaafi min o ko annoɗaga ko sikkoɗo hara yenomo ga mi heɗɗa ko wiyetiko jungam pa daranda hade miɗo faala nan contact ma par ce que daranda no wujjilanɗo 100 000 francs ça fait 3 jours mi yaarimo miɗo anndon hara yande anndi film makko anndi en ala seedu ɓe min kadi ayi min kadi ko ɗum addilanda ko wujjilan hay ɓetta ittiri ko wujjilan ko jelu kadima e téléphone an iPhone ko on o ƴetti ɗo wiytoyade ɗo mino kimo hannde ki ala yaw noddi anndiro ndemo ala eyo ko ɗum waɗi simi arda halla inna yeno ga awa maɓɓunene ma ɗaane min no mari babande maɓɓunde so tawi daranda waɗima min daranda waɗilan ko daranda waɗilan ko o bonno adunano wattite daranda ko ɗo dari fen wonni ko reedu taka waɗi o reeda fus ñamdola finance o waɗɗo ha sabu mi laɗi ɗen go ara noon ɗen go ara no muññenɗa ɗoftanila defa on ko reedu mi laɗi o woore ndu reedu hande mbiɗo tiiɗi allah ko honno mi weltete ɗen ma min nafi daranda mappine mi hande donc hasard o haala gollam probléme ki daranda hay no wawa siko a tukka e lawol la bito daranda e ɗuma ko reedujo mo kam koye morel min daranda e nano c'est pas grave joni min komin tawa tan duuɓo son yiiɗi walla mi yandi mi hetta komo dowi ko min kas ɓen yiiɗi ɓeydante wawo takama ɗo min ɗan kon mi falaya waɗana ñande kala ñande yiwɗa dalanda fi allah e wotenna ɓeyjo ñande kala ñande yiwɗa dalanda ta addumo ɗo de ta addumo ɗo par ce que mi yiɗa o anda kam yooɗi aduna naɓanamo ka police noddama joni probléme ala yonnan numéro ma hanmi naɗɗe Hamza ok Hamza ñande kala nanguɗa dalanda ta addumo ɗo to naɓɓo kama namo ka police min ko tomi faala yiwede dalanda non problème ala min o ɗum ɗo en ala géré quoi ok jogo are joni e wiiɗo dépense merci beaucoup haɗe jooɗo rake joɗɗa rek foltoɗani jooɗo ɗo Nè, fonnoɗe vâng là nhiều awa nani hen jente Nè, em pha là được mi andino ko ɗum wiɗata kala yewde Hamza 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 a holto